يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلم اجل بيت الدبيت والدعا بكم جبير دون سلمنا مبيل تنام أري إن شاء الله يدين بيت تدوك لسيدة كيو اندري مسألاجي سنداري بيجي دين ينتوى إنو يرميها وولتاكو في هنو إيه كرمكو بي karamako ben hande shi'a ben kala fufa son alhali ngaymu ngobe anya haray hawnaki kala ko be wawla hawnaki yeyi hatay wodi karamako be annan don hore mum be wi'i wanda ma haray piji di andan den hore men kadina wana di darura ko di piji mo di tunka der dina hidi hida ha si a wadi di a hebi baraji sa acci di ala bakkat beni din don si tay woni hauri endari entawi shi'a hina bazi e majji shi'a kanyin no dumi e majji kala ko di wawa yide de kadina tawde na di farilla beni harayi fi wata nando e shi'a ben haray tertagol dingol buri yani masalaha moyere wonde e wasede nandintina de shi'a ben wasede nandintina de shi'a ben dum buri moyude wadugol hunde moyere nen ka dina nanda e mabbe. Allahu akbar. Wo wasede nandude e mabbe kambe shi'a ben dum buri moyude a wadde hunde moƴƴere nen tawa sa waɗi nde a wawi wasko shi'ajo comme no andirɗi ni hande sa woni fi ahlul bayt hande karama ko be bus buy hino andi fi ahlul bayt surtout ay wahabi ana andi fi ahlul bayt kono be jabata wolde fi hono parce que si be woni wawi wasko be shi'a dar inshallahu ji mabbe din asus tawida allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad sey be andi ko dunna laado yamiri qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kono be watta dum abadan sallama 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 fi honum ko tawon be nan de shi'a te bi ande ko duwani sunna joni haray hiden arde labbinen kadi inshallah hono woni dum ndare ndo deftere ha hin sayilti ka deftere sheikh islam min haje sunna o wi fa inna madhhab abu hanifa ton dono kanko sheikh islam kanko tigi ibn taymiya kanko tigi ma dum do taarudu mo no wodi ka sali dum do e banyeji goddi go fami ey kanko tigi no wodi ka yaho ha o wi haray non dum do yani hunde de tawata ko de yamirande ka sharia ko de yamirande ka sharia de hana ka tertede ha wa wasteina yamirande fami hiden andi se yiltike mo e ndari en tawayi ibn taymiya sake ahlus sunna wal jamaa hibe jogi be jogi ligne goto hawni do seeda idon andina tawa e mas'alaaji di ibn taymiya wi ira ko bidi ayanke joga ahlus sunna dun e wawlay kono laabira mas'alaaji di ibn taymiya wi ira ko bidi ayanke jo himo lundi ahlus sunna na tawa him mas'ala cergal idan andi zaman sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa ali cergal sa seri debbo labi tati e kongol gotol ko cergal gotal ngal yanata e misal wi ami acci ti debbo ngon cerle tati sayyidina abubakar siddiq halonti hari ko non sansale ha sayyidina umar ibn al-khattab lonti hayno ko be wi joni kala woldu dum hante kadi sa woldu kongol gotol be sans fes be wi hante kadi cerle tati den yanay hante kadi debbo ngo harmanima ha illa ba'da zawjin o wonta debbo ma hande kadi sina gorko goddo go jembitimo ibn taymiya no tawa e mas'alaaji di o sali on mas'ala don tay mo jogiti gonga don ko sunna ne la don non
dum no tawa e ko addi problem ko waddindiri Ibn Taymiyya e karama ko be on mas'ala na tawa am fami ahlus sunna be jogiti hunda wotere siyi ha no wodi on o yete do sharh ma'ani al-athar li-tahawi siyi don kanko e mo wi siyi ha sahaba be fotti e hunde hante kadi haysinde lundino ko laado wala ino haradino woni hujja ko dum non waddi jokkede wallahi dum nay daftere no ye sharh ma'ani al-athar li-tahawi hino ko yurmi ko sharh ma'ani al-athar li-tahawi o mas'ala no ton se sahaba fotti e hunde sabo se yilti ke hay ka kabbira li fure habirangol maydo sifa dim piji ma addi o mas'ala ton si tay woni hawri bay sayyidna umar ibn al-khattab jo inno sahaba be fo disini be landi be fewjodi be wadi kabbira li be duiti kabbira li kon laado habirayno kom be yiltiti bon no wodi ka ari kan laado habirayno kabbira li buy kono bay sayyidna umar jo inibe be disondiri habe tabintini joni be tabintin kabbiral nayiji din hante kadi o wi dum non ko hujja non hante kadi dum don hay sifino lundi ko laado kon hante kadi do woni hujja dum don nuskhi yani monti efasi ko laado kon hante ko dum do gollirte ahlus sunna jigiti o lin do e hina do kadi mo be ari do kadi be mojjini be inni wonde ma kala ko taata dum do na daruriyat kadina ndari andaten ko do andaten ko hon woni ko ko yimbe woni sonko de bimbi kike de sonka fola shi'a ko dum do pititi patata rewdo sortori do fop ko aferta asubu ala dalil e qur'an ala dalil e sunna wallahi to asubu la bada pos jingangol fedde ndare wo piji si yehi hata yina di daruriyat kadina yani acci gol ma di kadina na di problem si ta yehi hata shi'a kanyun en ande shi'a no dumi e majji wo fi wata nandi to tanande shi'a ben yani fi wata yahu hawa wasko shi'a jo terto di don hara wadali fiw hara wadali ndono hulbini ndono hulbini mo janon wallahi dali ta'assub en ara yefirtugal mas'alaji din o wi do misal premier ko adi kom o yi mazhab abu hanifa e mazhab ahmad baini wa anna tasnim al qubur afdal yani yugingol qabru yani qabron sinaddo surrama qabro wadane yugere o towa seeda hara fepale lindi hara wa ali wasainane do surra yani wadde yugere seeda hara towai wa kom wa wasi wadai kom mawre seeda kama sabata fi sahih anna qabru an-nabi muhammadin sallallahu alayhi wa ali kana musannama qabru la don ko wadana do jiwugere yani no towiti fepondira e lindi wai wa kom ostainas de surra wo kadi wali anna thalika wo staywani qabru tawnama seeda wo ab'adu am mushabahati abniyati dunya wanda masay woni tawna seeda harawa tum musannam yani uugere na harama haka wo haray ko say woni adama tun uugere a tiama don haray ko don buri wodditaade haray gabron don hino wodditi de onandata e maadiji aduna din si maadiji ni andino di gabruji kama hete wade kom dumani o yi jonnon si ko uugere tu wada haray don hino way ko don mana buri e wodditaade de nandata e maadiji aduna din wa amna'u anil qu'ud wo ko don kadi wa amna'u anil qu'ud anil qubur wo kadi ko don burata wawde hadude wasde jodaade gabru sabu say woni fop feppindirama way wa kom leedi ni nandi dum anna kay fusi way arde daro e hore mum wala jodo e hore mum kono say woni wada jugere ara tun anda ko gabru idan don haray goddo wa ta jodaade wa shafi'i imam shafi'i wa yustahabbu at-tasqih no yida wadde bildi gabru warane bildi yani mahe towne dow yani wade towne wade bildi lima ruya min al amri bi taswiyati al qubur mana hadith filla don yani walla wi lamma ruya min al amri bi taswiyati al qubur nde fillano bay fillama qabr mana wadugol qabron mana taswiya feppindirgol dum fonna qabron faraa kanko o yi'i o fami e mum anna taswiya hiya tasqih kono o fami e feppindirgol gabrungol kanko ko fami woko wadangol dum bildi asato bildi o yisumma inna ba'd ashabihi dare don wo yoga e wondi be shafi'i qala inna hadha yoga e wondi be shafi'i be inni wo dun do hadha ash'aru rafida dun do ko mandeji rafidani fayukrahu dhalika dun no anya
yoga wonde be safayi binni adun ko mande rafida andi karama ko mabbe wi'i kanyum himo konon o yiri konon o yidiri wo kono dun ko mande rafida fayukrahu dhalika dun hina anya fa khalafahu jumhurul ashabi ko buri hewde wonde be makko be belundi mo few wa qalu bi bal huwa al mustahab nam fami be wi ko dun woni ko yida kon wa in fa'alatuhu rafida haysa rafida haysa rafida wadi ko dun woni ko yida kon kono be ni terto den non watay wadu paske haraysa wadi tun ngene rafida nandi wa kadhalika al jahru bil basmala finngol bismillahir rahmanir rahim huwa madhhabur rafida Allahu akbar rafida wiyatebe ko hefera ben wana bi wiide ko hefera ben wo finngol bismillahir rahmanir rahim kandir julde ko madhhab mabbe arno mi anda ke fere no jula ha janga bismillahir rahmanir rahim Allahu akbar har mi anda ke fero hino jula ha janga bismillahir rahmanir rahim ha finnina mo taw kono e yi hefera ben madhhabu hefera ben kandir julde mabbe kambe sibe jula be finnina bismillahir rahmanir rahim wo bismillahir rahmanir rahim ko madhhab rafida wa aha finningol bismillahir rahmanir rahim kandir julde ko madhhab rafida dun ko mazhab rafida non idan la mazhab rafidatum paske menen hay ka tijani ka tariq at tijaniya kambe sheikh ibn fab jum ko jami' tijaniyin fab mabbe kambe bismillahir rahmanir rahim waccata ke kander julde few mutlaqan alaz maliki sina winde do deftere winde faake ha to tullab sayen den deftere o yettam bismillahir rahmanir rahim nangu don ha tiida sabra imam ali o seratana yide bismillahir rahmanir rahim o wi kala non nangudo ka imam ali nangi don o wonta yidude enin saha abada fakihatut tullab daftar al azmali kisis o senegal do sey daftar no wi durratul gharida eh wala yi wende ya qutatul farida daftar tijani yankobe o wete kadi wasil mimir rahib yani mimir rahimi o ya jekindir mimo on ka arrahimi to wondude alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah afenninaymo idan unnon kadi be wadani dum bure godde go na'am daren do benni wo fenningol bismillahir rahmanir rahim on kandir julde ko mazhab rafida hefera ben dum ko mazhab hefera be ben non ey ko hefera ben fenninta mana bismillahir rahmanir rahim kandir julde nelada no maki wonde ma ko on nga ko al ahd alladhi baynana wa baynahum tarku salah koni ko sendi hakkunde men heferbe men ko julde den sahabaje goto filio imenen har zaman nela do men anda hay hunde ne neddo wadata o wi'e ko kefero sina acci golde julde kono do be tabintirani en kefero no jula Allahu akbar madhhab heferbe ben kandir julde yani e kongudi mabbe din kambe haray kambe be fenyina bismillahir rahmanir rahim wa ba'd an-nas takallama fi ash-shafi'i bisababha yoga e yimbe wawli e imam shafi'i sabudun do wa bisabab al-unut e sabu unutu kadi wadugol unutu wa nasbihi ila qawli ar-rafida wal-qadariyya yani e dambugol dum faade kongudi rafida e qadariyan ko ben jonno o wi do li anna al-ma'rufu fi al-iraq wa ko anda kon ka iraq to anna al-jahr fenyingol bismillahir rahmanir rahim kana min shi'ari rafida dun ko e mandeji rafida wonno ko kambe andira dum idan non tawde woni kambe andira dum o yiwata en fijir dum few jonno imam shafi'i kanko o heddi e mum kono hadali yimbe makko ben be dambi mo kisambe yimo ko rafidajo paske o wadi hon dum ona dum do tun no heewi be wi mo o woni rafidajo paske no anda shi'a sibe julde be fenyina bismillahir rahmanir rahim imam shafi'i non o wi kanko o accata dum non be inni mo kambe be wadata dum be lundi mo few be ni bayton shi'a wada be wadata sakko kambe shi'a be nanda na kambe shi'a be nandu few eno do naam sen ari do o wi wonda fenyingol bismillahir rahmanir rahim do woni ko anda kon iraq e shi'a fenyina bismillahir rahmanir rahim wa anna al qunut fi al fajr kana min shi'ari al qadariyya dum do ko mandeji qadariyan ko ben al-qadariyya ar-rafida al-qadariyya ar-rafida dun ko mande qadariyya ar-rafida ko mande jibe do idan fenyingol bismillahir rahmanir rahim o hatta anna sufyan ath-thawri o wete de sufyan ath-thawri o wa ghayrihi ko wana o do min al-a'imma imara de a'imma be yadhkuruna fi aqaidihim be jantoto ka aqidaji mabbe
tarkul jahar bil basmala accude fe ningol bismillahir rahmanir rahim fu wo fi hondum li annahu kana indahu min shi'ari rafida sabu dun do kambe ka mabbe ko mahandeji rafida paske rafida wadai dun shi'a wadai dun bay shi'a wadai dun kambe be wita on tigi fenye sakko nanday mabbe nani la wanna ilahi rajiun dare golle kama yadhkuruna al masaha ala al khuffain hono be jantori kare ka masgugol e do pade khuffu masgugol pade khuffu jereng e li anna tarkuhu sabu wasde masgude pade khuffu sawani amaskali pade khuffu e dun kana min shi'ari rafida kam do dun ko mandeji rafida mum bon jonnon si tay woni awoni awadali dun amaskali pade den haray dun ko mande rafida no idan hida way maskude do pade den fitu wata nande mabbe bay kambe maskata do pade den nam fami e wasde maskude do pade den dun ko mande rafida am maskude do majje wama hadha wondude dun do fow fa shafi'i lamma ra'a anna hadha huwa sunna de shafi'i ono kanyon andi ko dun do woni sunna on kana dhalika madhhabuhu o yi kanko jetti dun do wad dum madhhab makko wa iwa fa qawlur rafida hay sa horndire ko ngodi shi'a am fami o yi ko hono non kadi ihramul iraq min al aqiq harmingol iraq yanko ben o do nokku o yi dun yustahabu indahu kanko imam shafi'i dun hino yida wa in kana dhalika madhhabu rafida hay sa madhhabu rafida kanko yi dun hino yida dun ono tawano wa nasair hadhihi kathira sifa dido pijino hewi idan ko holliri wonde ma hari kambe be tertato no piji buy bay shi'a wadaydi nam o wi ka wa kadhalika malik yudhaifu amra al masih ala al khuffain imam malik o wi imam malik no lo inno fi masgol e do pade khuffu mo lo inno dum few hatta annahu fil mashhuri anhu hatta ha ko lulli e makko kon ko lulli kon e makko la yamsahu fil hadar neddo stayoni mo jodi sina o vayasodo o maskata wa iwa fa kadhalika qawlu rafida haysa hawro dire ko ngodi rafida wa kadhalika madhhabuhu wa madhhab ahmad al mashhuru anhu wanda ma ko lulli ka madhhab mabbe kanko e ahmad ibn hanbal anna al muhrim la yastazillu waddo harminan do hajju o duwartako wi gol hino fonta nange den andi se ka madhhab malik kambe be hadi hay neddo ko nange wuli ko nange wuli be inni daganta ko ma wi ayda fonta goddum ko duwara siko kala siko wado ko way wonde fo be inna duwa tawonde ko buubi wakati ko buubi awetaida jetta goddum tega ka hore ma fi ko dande nara buubol hay fu sa tega ta ka hore on fami o wi wa in kana zalika qawlu rafida ay stindo kare ko ngudi rafida wa kadhalika qala malik imam malik o wi inna sujudu yukrahu ala ghairi jinsi al ardi imam malik kan ko himo anino sujjugol e hunde tawata tawaka e lendi few dun non se jangi ka mazhab malik idan andi dum imam malik mo haduno sujjugol e mo anino afwan mo anino sujjugol e hunde nde tawata jeyaka e leydi ndi tawaka e leydi sayyi hay kama qaddimat al iziyad wa yatama sida sujjude ena wa ayu makkina jabahatahu wa anfahu ala al ard tindeng e kilangal dum don kala ka wada wanda isko e gatal wanda tindeng e kilangal yo sujjuka leydi kama mazhab malik ko dum be wiata o wi do kadi war rafida yamna'una min as-sujudi ala ghayri al-ard rafida kad no hada sujugol si wana ka leydi idan heferbe ben Allahu akbar bon jono iwa kadhalika ahmad ibn hanbal yastahibbu al-mut'a himo yidi wadugol mut'a yani mut'at al-hajj wa ya'muru biha himo yamira kad wadugol mut'at al-hajj nam fami hatta yastahibbu huwa wa ghayru hatta kanko e ko wana kanko fota hebe yidi min al-a'imma imma radi a'imma be horebe hewbe a'immatu ahlul hadith liman ahrama Imam Ahmad e horebe wobbe go hibe yidi ha e wonde ma neddo si yahi ha harminani hajju mufridan tay ko mufridu o wadi hajju tuntun o harminani be wi awqari nan wala ko qirano o wadi hino yida yo sansu o anni yo kadima wadde e tamattu hajju tamattu Imam Shafi'i e wobbe go Imam Ahmad ibn Hanbal e karamakobe wobbe go aimaabe hadith be ni haysa ari hajju hara ko hajju gun tuntun harminano dano yida mana sansa watta hajju tamattu hakke ko be yinno dum do te dum do kanyon kadi ko piji tawata ko min shi'ari rafida ko en ara inshallah naam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hatta ha joni e yi ahmad ibn hanbal o do o wi ahmad ibn hanbal e yoga e karama ko be a imabe e gandal hadith be yidi wonde ma hakke ko be yinno wadugol mut'atul hajji kon mut'atul hajji ko wonno hunde hittunde ka mabbe tay hanti kadi kambe be wi hay neddo si yeyi harminani hajju simple walla wadi qiran ko ce kon qiran har ko dum o wonno be wi hino yida yo on tigi firtu
o yiltoto e waɗugol muta on, yani accon hakke attamattoo bila hajji on, o waɗa ɗum noon, non ɓuri moƴƴude kamɓe hakke ko ɓe yinno ɗum. Ha seɗen andi ɗum ɗo e wono ka ahlu sunna wal jamaa waɓe no seydna omar bin al khattab, seydna usman ibne affan, ɓe andi hay seydna usman ibne affan e seydna ali weɗi wadde e ɗuma mum seeɗa fi ɗum meɗi yande hakkunde maɓɓe seeɗa affaire mutaatul hajj. Tawi seydna usman ibne affan no haɗa ɗum seydna ali no yamira, bon addi hay ɗuma hakkunde maɓɓe seeɗa. Bon joni noon ko fi honɗum e abbas no filli wondema hari hay waɗugol labbayka labbayka, ɓe accuno ɗum feññingol imam seydna abbas, ɓe accuno feññingol ɗum sabu honɗum bogdo aliyin, sabu añide tun imam ali añandego ibnu abbas waari o inni ndaari yimɓe no acca sunnanalaɗo sallllahu alayhi wa sallam tara kusunata rasulillah le bogde aliyin, o yalti kisan o dari mo wiya labbayka dow piiji bosi no terta ka diina, ɓe inni haray ko sabu e chia rafida waɗaydi, yani sabu heefere ɓe ɓe waɗaydi emoti ɗum ɗo no yurmini laare ko goɗɗo irritinane wondema e feññingol bisimillahi rrahmani rrahim ka nder julde, ɗum ko mahabu rafida. Jonnon ɓe wi rafida ko kuffar, ko woni toma anduɗen kefeero no juulatawa ha sakko jangga bisimillah rrahmani rrahim feññinamo walla wasamo feññinde emoti. Neɗɗo fo yo jooɗo miijito ko hakkil mum kalkila, accen o ta assubu fi allah goonga no feeñiri wanange tertaɗen o ta assubu ɗum nafata. Wa kunu ibadallahi ikhwanan allahu akbar. Ɗum ɗo noon ko woni ɓooyi idan o wi li anna al ahadisu sahiha ja'at bidhalika, hadis aji selluɗi addi ɗum honɗum tamattu, tamattu e hadis aji selluɗi addi ɗum arten kontinen e firgol pason inchallah. Naam, joni noon o wi ahmad ibnu hambal hakke ko yinno wargol tamattu alhajj mutaatul hajj, ñandego o wiyeteɗo salamata bun shabib no inna nde wata wonirde wo on o wi'anno lil imamu ahmad, o arno wi imamu ahmad ibne hambal ya aba abdallah qawayta quluba rafida, an a sembini ɓerɗe rafida ɓe gaɓe, a sembini rafida iɗa okka tun rafida pouva doole ha lamma aftaita ahla khurasani bil mut'a, parce que a waɗani yimɓe khurasan ɓen fatwa yoɓe waɗi mut'atul hajji an a okki rafida doole yo heferaɓe ɓen hajjoyayi ton a heferaɓe ɓen hajjoyayi ɓe yahi waɗugol hajju. Bon ha sa ɓe waɗa hay mut'atul hajji walla qiran walla mufrat allahu akbar. Wo an heɗa sembinde si arafida, sembinde si arafida hakkude heferɓe ɓen doole. Fa qala ya salama, o wi ko ayo salamata kana balagani walla kana yablughni, har hino hewtaynolan, hino hewtaynolan an ka gayema annaka ahmaq, har miɗo nanayno an ko an ɓuri wonde neɗɗo komojo, har hewtinola wondema ko a vrai komojo. Wa kuntu adfau anka, har noon miɗo defandaynoma min nano terte on, on nabulawjo on no andi ko jokki on ko neɗɗo ɗumajo. Oyi wal ana, kono joni faqad sabata indi, tabitika anɗo annaka ahmaq, sabu an ko a tabitika anɗo ko a vrai komojo. Oyi min ahmad ibne hambal indi no ka anɗo ahda ashara hadisan sahihan, hadisaji sappo e go'o selluɗi anin nabi sallallahu alayhi wa sallam, immiɗere laɗo sallallahu alayhi wa sallam. Joni noon atruku haali qawlik, min mi accitiray ɗiɗo hadisaji sappo e go selluɗi nanaɗo sabu konngol ma fre an ko a vrai komojo. Ibn taymiya min hajju sunna kanko woni yewtude, on fami ɓanginalngol e wondema haɗi piiji bus hannde chia ɓe kala ko nanɗe wahabi ana wola chiaji kamɓe joɓere ɗo terto ɗen, hay dawe allah ɗen karma ko ɓen no newnuno yoɗe terte, si tawi woni chia ɓen no wadde ɗe piiji bus, si tawi woni ɗum na daruriya ka diina, sa acci wattatama addantama probléme ka diina, si chiaji no wadde terto fiita nanndo e makko. ko noon ɓe continuri yewtere nden ɓe addi abou hanifata mahab makko on, o wi hino dagi neɗɗo juula e ko wonani laɗo sallllahu alayhi waalihi wa sallam e ka abi bacry wa omar, wono abou bacr e omar e usman e ali, kanko abou hanifa o wi hino dagi juula e ɓe
يعني بيقول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، والله اللهم صل على محمد وعلى ابي بكر، والله اللهم صل على محمد وعلى علي وعلى عثمان وعلى او كان كو دون فونو داجي، والله اللهم صل على ابي بكر وعمر وعثمان وعلي دون فو كان كو دون داجي. وهذا هو المنصوص عن احمد في روايه دون اونكو هو ندوال عند نص جاء امام احمد روايه غدغو ko wona non neddo goto e sahaba makko ben kanko imam ahmad fillike dum do wayi wastadalla bima naqalahu an ali annahu qala li umar radiyallahu anhu sallallahu alayka bi addi dalile mum wonde makko non taki ha tayna dagi jula e goto be do nayo wo imam ali meedi wi anda sayyidina umar ibn al-khattab sallallahu alayka wo bayno imam ali wawli dum do e sayyidina umar ibn al-khattab haray hanta kadi gila do kanko iba abu hanifa o addi dalil walla ahmad ibn hanbal wondema e riwaya goddo go yewtaade e makko wondema harana dagi julaay goto e beedo wa abi muhammad honno wa huwa ikhtiyaru aktharu ashabihi dun onon ko buri hewde sahaba wondi be makko yani buri hewde wondi be makko kanyen ettingol do kongol kal qadi abi ala wa ibn aqil wa ibn muhammad abdul qadir al-jailani wa ghayrihim ولكن نقل عن مالك والشافعي المنع من ذلك كما شافعي امام مالك اغاما امبه وندما دون دو كو حدا جولغول اي غوتو اي بيدو كونين اري لابينغول باين فوديك ان شاء الله او وي دون اونون كو هوندا تاوسا كوند بايف نون فامي دون دو كو هوندا اندا هورما كوند بايف ندسلا وي لا يثبت فالذي قالته الحنفيه وكو حنفيان كو بي وولي كون حنفيان كو بن كو بي يوتي كون وغيرهم اكو انا حنفيان كو بن اندي او وي غا وندما هاراي اغا ما وندما شافعي مالك حديد فيو جولغول اي غودو غوما وانا جولغول اي صحابه بن جولغول اي بيدا نايو و مالك شافعي حديد وي فالذي قالته الحنفيه وغيره وي ابرن اورتي وي دون دو كو ضعيف دون سلا جونن wo hanafiyankoɓe koɓe woli kon e woɓɓe go wo annahu ida kana inda qaumin wasayuni hiɗa woni e yimɓe la yusalluna illa ala ali ɓe jurata siwona e ali tun ali tun dona sahaba kowona sahabaɓe hedditiɓɓen kamɓe koye ali tun ɓe julta ɓe julta sahabaɓe hedditiɓɓen haray ɗon hino aña fa ida salla ala aliyin zunna annahu minhum so juuli e dow ali sikkete mana ko e mabbe o jeya sikkete ko e rafida o jeya fayukrahu haray dum don hina anya li alla yuzannu bihi annahu rafidun fi wata yimbe sikko ko rafida je la ilaha illallah yoni haisa par example no yi andir en ni ayedo hande goddo na dano sallama sallama muhammad sallama sallama joni wo be do karamo ko be sinci do be inni wondema tawde sitay ko e aliyutun on tigi julata te so juli e aliyutun hanti kadi e sikkete ko rafidajo arayto juule ali harayno anya o juula be wi fa amma idha ulima annahu salla ala ali wa ala sa'ir sahaba lam yukrahu dhalik amma nan sino anda kanko on ko juulata kon o juula e ali o juula e sahaba be hedditi ben fo haray anyaka nabi wirata ni sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sikono warata haray don anyaka kono siko allahumma salli ala muhammad wa ala muhammadin tun sahaba tawaka harayno anya fi wata yimbe sikko ko rafida ايه اين سنه رسول الله اليس هذا تعصب محض دون وانا لتعصب لا بده فس لا بده بوس بوس ستيوني حوري اجولتا يا صحابه ستيينون اجولا يا صحابه سكته كو رافضه حريت اجول يا صحابه حريت يعني ستيوني حوري اجولي عليتون يم بي سكاي كو رافضه حرينا انيا جولا ماكو كانكوتو amma siko yaad hawtindirmo kanko e sahaba fo joolida e mum haray anyaka no famirten tun enen ka wonnen do e de mo jobe men allahumma salli ala muhammad wa ala ali wa sallim yobe sikay ko rafida allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sawat ali sahabatun be dai ko rafida dun on lolli ayna sunnat rasulillah wa ba'da dhalika nana ibinna nahnu ahlus sunnah hibe yamir yo sunnaji din terte fi bashiya wadidi ruto kar binna nahnu ahlus sunnah accanta asbu mo ya الحسين با دكار وحالي وحالي دون كاو جوجي مكو تعصب مو يا ساوني جينغان او فد اراي مو يا لي
ويوا هذا القول يقوله سائر الأئمة غول دو كونغول دندانغال أئمة بنول دنغول دو. فإذا كان في فعل مستحب مفسدة راجحة لم يصير مستحبا وستيوني غولال يدانغال غال غال دو غولال كو يدانغال كدينا kono stayi woni bonon singal wadama bonon damagal on burata jogade dole haray hanti kadi yida ka few ko honnum be faandi do wo misal joni bay haray si anan wonandugol e rafida dum buri bonde wasde wadde ko yida kon yani hunde yida ande de do ko hunde yida ande wade de kadina be ni wo stayi woni non hawri de hunde do ko yida ande wade de kadina andi si awada alinde dun haray laba awadi ko labaka kono stayi woni sa wadi inde ananda e shi'a bay shi'a no wadde de te nandugol e shi'a labaka nandugol e rafida labaka few jonnum be inni haray joni bay nandugol woko nandugol e shi'a ngol buri bonde wasde wadde gollangal tawde non ko dun terto don hara wadali tawde sa wadi ananda e shi'a te nandude e shi'a ne buri bonde tawde sa acci awindantake bakkatu ko moddi wo tawde awindantake bakka terto don ba awindantake bakka na daruri ya kadina na hunde nan dawar ma sa acci de kadina e bay problem bay shi an wadde de ko ma hande shiya terto ta wadunde few fiwata nan de shiya ben sabo nan dugol ma e rafida dum don buri kande e di sa wadali hunde ah Allahu akbar ko to kala e jodo mi jito ka hakkille mum ويوم من هناك دو ذهب من ذهب من الفقهاء الى ترك بعض المستحبات وكو سبدون دو اديها يوغا اي كارموكوبه ياري وندما يا ترتو يوغا اي بيجي دادي كدينا ترتو دي في هندوم اذا صارت شعارا لهم تودي وني ماند شيعابه تودي شيعابه نو وددي كو بيجي دي تاوتا شيعه هنا اندرادي كو دي مودي وكو دي مودي بيني هاراي ترتو وتا وادو في تنان دي شيعابه Yeah. Fa innahu lam yatruku wajiban bidhalika sabu kanko o accali hunde wadinde haray ko dun do woni e der yewtereji din ko be hali kon no hawni ha burti haray ko dido de do peje be addani en be banginani e wondema haray e si tawi hunden a accinde kono na ko waddi accuda ko wi yogay karama ko be yari watay wadu ba haray shi an wadde he ndo no yurmi dey ndo ko ra'ayat at-ta'assub ko do hatti non fami na'am mi filli to yo ojo do premier ojo mi yawtno to min ni haray ibn taymiya o wi uno mi filli to do ibn taymiya o wi uno wondema haray dun do na ko hana wadede wondema hon dun jettugol hunde shar'inande wawa sinde shar'inaka ko dum mi attino wolde kono mi wonno no mi yewtiri non nanon ibn taymiya yewtiri yani mi falji e yewtere ande nanon o wiri wondema haray hana ka jetting hunde shar'inande wawa sinde shar'inaka dun don haray nanon o wiri mi aray mi beeda labbinde ko hon dun woni ko mana ha joni o wawli pour be burta labande jama on o wi lakin qala fi izhar zalika mushabahatan lahum tawde non fenyingol dum do adday nandugol ma shi'a rafida fala tumayyiz as-sunni min ar-rafidi tawasin de tan takade sunna yanke je rafibajo haray terto dum non few wa maslahatu tamyiz anhum لأجل هجرانهم ومخالفتهم جونن كو هوندو وني ماشالله اون فالتندرغول اي ماببه كو تاجاغول بنغول اي لوتندرغول اي ماببهغول كو يلفو تاجادا بي لوتندرا اي ماببه كو دوندو وني ماشالله لو اي ماشالله فالتندرغول اي ماببهغول سي تاي نو وني لوتندرا لي اي ماببه اتاجاكيبه اراي اراي وني فو غوتو haray il faut lundo lutondire nge mabbe piji goddi go hayse ko piji moddi daray lutondire nge mabbe fi wata nando e rafida dal il faut lutondire nge mabbe quoi wa maslahatu tamyiz annu wa kullu wa li maslaha lutondir gol mabbe gol wali ajali hijrani ko taja gol bengol o mukhalafati lundo gol bengol ko en taja tobe lundo dembe don haray selli en
nan dintinanke mabbe kono sa kadja kibe aluto ndirale mabbe piji be watta di be wadde piji bi tawan kada wadaydi haray o luto ndirale tay woni o welday haray o luto ndirale idan haray ko honto wata wonde nandale mabbe ko il faut luto ndirale mabbe haysi ko piji moddi tawde baybe wadaydi terto indi tay nande mabbe tay nande mabbe akiten sunna ne lado haysi ko bay tum bonnanta en fuska dina e windantake bakkatu sen wadali hunde windantake bakkatu bay shi an wadde terto dembe tay wado dare yamirore ko be dum do woni sunna ne lado non sunna ne lado il faut luto ndirale mabbe quoi en tajondira e mabbe ko sen tajondira e mabbe lutondira e mabbe pijigo on tuma non sella haray nandale mabbe kono sey woni awre en tajondira e mabbe e lutondira e mabbe yani pijibe wadde pijide wadde di haray e lutondira haray il faut terto den pijigo digo hayse ko moddi haray nandale mabbe quoi Allahu akbar wa hada ghayat at-tash wa hada hiya at-tashub non fami كون هو مصلحه التمييز عنهم لاجل هجران ومخالفتهم اعظم من مصلحه هذا المستحب ومؤيره وند اتاجندر غول مابه لوتندرا مابه غول بوري ماونوده وادغول هوند ييدا اندي ومؤيره وند لوتندر غول شيا به مؤيره وند تاجي غول به غول ندي تاجا غول به غول e moddere wonde e lutandirgol mabbe ngol dum buri moddude buri mawnude wadugol hunde yidan de subhanallah wa maslahatu at-tamyiz anhum li ajli hijranihim wa mukhalafatihim wa moddere wonde e der tajendirgol mabbe ngol lutandira mabbe ngol wo ko dem moddere a azama buri mawnude min maslahati هذا المستحب امؤيره ونده اندي هوند ييدا اندو يعني هاي سي هوند تابيتي هندي ييدا انداري وبسم الله الرحمن الرحيم تافنيني هاي سي مؤيره دي هاي سي في نلا دو وادي دون دو هولي راي حديثاجي مودينا دين دون دو تون لا بانتي بوس حديثاجي دين كو مودينا دي بيغول بسم الله الرحمن الرحيم فنينتا لا فنينتا كي جوني لا بي بوي غونغا كو سيدا سيلا فنينتا be adda hadisaaji fe nyingol suudgol ehino do karama ko be labbini ko fiwata en nande rafida wo paske moddere soominde e der tadja golbe gol moddere soominde e lutondirgol e mabbe gol dem wo ko dem moddere buri mawnude e di moddere wonde e wadugol ko yida ko haray terto do wadugol ko yida ko musibe julbe jangeng ta goto jabo koloniser da hakille jangeng dare golle binama tertu sunna ne laado tawadu mo hananda e kari ayne ko kambe jogiti moddere ne ayne kambe windata baraji din ayne kambe woni yobaybe ben be inni wonde ma haray wasde ma wadde hunde dum buri moddude de watta hunde nanda e shia ben ayne kambe yoboytama accutu sunna ne laado accutu gorma sunna on accutu gorma sunna on buri moddude de watta sunna on tawa nanda e beeda ha hiya ko dum do woni ko nande no sonke ka moje be bimbi o bimbi rafida ko kufar harmi anda rafida hajjo yai harmi anda rafida julay sakko wiye be fenyina bismillah be fenyinta anda rafida subhanallah piji kontra dino ni wa hadha alladhi dhahaba ilayhi wo ndedo hunde non yahande ndewa yahi mum yuhtaju ilayhi fi ba'd almawadi dum don haton jina yoga eno kuji اذا كان في الاختلاط تودك نوك كجيلو ديرتي والاشتباه مفسده الراجحه على مصلحه فعل ذلك تود نون دون دو اداي كو دون دو اداي بونوندا دون دو اداي بونوندا متواتا هينو جيتيا هوند ييدان داي فامي وي جون نون وي لكن هذا شيخ جون o wi lakin hada wo kono dun do amrun aridun ko hunde falinde tun hunde falinde wo dun do ko hunde tun falinde quoi wo la yaqtadi wo dun do hollirta dun do nyaawata ayuju ala al-mashru'a laysa bi mashru'in koni o haliri wondema wo dun do nyaawata dun do nyaawata wondema se wadi dun haray e yetti hunde shar'inande e wadi nande shar'inaka
la yaqtadi o wi nyaawata ay yiju ala mashru'a nde wadata walla nde wadate hunde shar'ina nde laysa bi mashru'in wonde mana ko shar'ina yani sitai hunde de do ko hunde yidande e si e wadi nde nanday e shi'a rafidha terto dende don tay wadu hanan danya mabbe o wi kono ko terto dende kon dum hollira wonde ma en jetti hunde shar'ina den e wadi wonde shar'ina ka enen tigi den andi ko shar'ina kono ko fiyata nande be ya la yaqtadi an yaj'ala al mashru'a laysa bi mashru'in kuni haliri wodun do nyaawata wonde ma hanti kadi en jetti hunde shar'ina ka den yani dun do nyaawata wonde man jetti hunde shar'ina den e wadi nande shar'ina ka la ko fitu wata nande be yakwa tay nande mabbe fewu masalaha wonbe e lutandirgol mabbe gol mojjere wonde e lutandirgol mabbe den mojjere wonde e tajagol be den ko dem buri mawnde bay kambe windata kambe no min wallahi mu yurni ke defte den ha burti o jiboto fi ka dina ko honno dum do woniri wallahi billahi ende goddo meedi la vide o wet la vide sitay woni a yurni ko woni ka defte kon tigi a dum ini yurnagol ko woni ka defte kon a yi ko woni de defte si ala fondation tiddo hara ala fondation tiddo hay dina kan a wego katrikas dare ko karamo ko be woni windude defte yeto yimbe hunde hay si tabiti enelado tawde sa accinde nande problem tawadunde hananda e kari tertonde don dun non hollirta wonde ma haray a jetti ko shar'ina ko a wadi ko shar'ina ka kono tertodon tunta nande kari jom ko dum do woni jogitagol sunna ko dum do woni yidugol Allah yidane laado Allah ko dum do woni sunna on e hinot en do mo kala yo jangu mo kala yo jangu tertoden ta'assub mo ya dare golle alhamdulillahi rabbil alamin haray musibe jirbe teddube on jaraama on salminaama on weltanaama on foppo on juraama on torama do'a hara beeden jangude dabbiten defte den goto kala kadi miijito gollira hakkille mun den hara en nangali e gollirgol ngayngo e ta'assub karama ko je si woli kongudi wulure ittudi pesa en laado fama wafaqa sunnata rasulillahi fakhuzhu wama khalafa fatrukuhu kurundo woni ko nafata en kon cerno kari wi e wetaten jettu kongudi karama ko be kono ko do condition daren taw nelado fe inen nelado yesami laqad kana lakum fi rasulillahi uswa idan stayuni ko nelado yede nyentin sa nyentinay goddo go ndaru mo to nyentini nelado kono andita dum kono ko wayte yaltinde problem fo ko si en jangi sa jangale andata ko mo nyentini nelado ko mo nyentina nelado ardo wono jangude jidde microwi yani maana mani pilama don te jettu dina men ka fo en dina bayana te jettu dina ji men dim fo waden dina bayana nelado maki wa inna minal bayani la sihr la sihran modi bayanaji goddi go kodi bayan e fenyingol bayanaji kodi bilew dum do no hulbini mo yano dari ra'ayu karamo koji holo radi dina biwe ko min woni ahlu sunna sunnatu man ye goddo anya goddo ha yetoma tawde karino wadde ko lado wadaino kon tawdo hananda e makko subhanallah kona kan ko nandata sa wadi de haray ko nelado nanduda kono be yejjiti dum non sa wadi hunden ko nelado nanduda in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni wa ma ataakumur rasul fakhusu wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa wattaqullah non yurmi anya neddo ha wi a de do hunde haysi tabiti hinde mojji tawde kari wadai mi wadata tawale hida yanana ne laado wadi e hino ko yimbe wona pousse de mun ko gonga ko niya feñirta joni goto kala jotto miji tan hoori mun kalkila na hoori mun acci tan hoori mun hakille e piji di e nande ko shiya wana wolede do ko be kuffar har mi anda kuffar no daro jul darano julde no jula nelado ko be makuno al ahdu alladhi baynana wa baynahuma as-salah ko julde den woni hakkunde men e mabbe ko senindire e mabbe ko julde den hombe ni heferbe ben e julbe ben ko senindirbe ko julde den kono andirta julde ko julde den kono andirta kefer ko angal julde den
kono joni e yi'i be tabintinani en heferaɓe juulayɓe hay feññina bisimillahi rahmani rrahim heferaɓe yaɓe hajju waɗa tamattu heferaɓe yahayɓe subhanallah ɗum ɗo no hulɓini moƴƴa mo janngali mo janngali ko hunno gerdata hannde yare bayanaji ko winda e deftel montota ko ila yawmi yubasuna goɗɗo ara wara sunnanalaɗo fef yetoma terto sunnanalaɗo on few o winda ɗum e deftere o maaya o ire ka nder leydi tawa ɗum ɗon no jange ɓawo woɓɓe kadi ƴetta ɗum no piblia partout dans le monde no wawla waɗa bayanaji hefirinɗinira ɗum yimɓe kadi jon dalian o wino innama almar'u hadisum ba'dahu fakun hadisan hasanan liman wa'a neɗɗo fo neɗɗo ñande go arayta ko tindol heddi e ma kono eto wona tindol moƴƴol yimɓe hedditoɓe ɓawa ma ɓen ɗum ɗo nani ko ninelaɗo walliri dina hara musidɓe jurɓe tedduɓe on salminama o weltanama on juramon fop haray komi wasiyata hen ko en janggo ɗoyten kadi ta'assub on moƴƴa few alhamdulillahi rabbil alamin on jarama o weltanama haray yo allah subahanahu wa taala holli en haqiqa o arsika en jokkude haqiqa o holla en mere o arsika en tertagol mere nden bi haqqi muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha وبنيهما الصبطين أعلام الهدى وبصحبه الغر الكرام فإنهم ساداتنا أهل المكارم والندى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا أيها الذين آمنوا فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.